jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela en garti ha hande e deftere mawɗo men Bacca Ba tawi hande jiɗɗen tadde ɗo ko ngal ɗo damal ngal o haalata ko fewri e noddinali kañum e wasifaji kalen ɗo seeɗa ko faati e noddinali kañum e wasifaji e lawol Imam Malik noddinagu koko waɗi e jamaji te hay goto fotani noddinde ko adinde waktu noddinteɗo yonata so wona noon juulal suba hay ɗum ne fotani waɗede so wona e waktu jeegoɓal battinigal jamma ko ni jommar risalu wi so tawi noddinagu ina waɗɗi hutorade radio kam ngam noddinde wona hunde waɗɗinde beele ɗum boom wona bida ɗum ko namdal kono caɗele ɗe so haalde gonga wona noddinali ɗi e koye mumen caɗele ɗe kay hono no ɗi mbaɗirte ni ko adi foof hol sababu noddinago adduno noddinago tan ko yinnode habrude juuloɓe ɓe wonde waktu yani walla wonko kewno yimɓe ina kabre e konguɗi goɗɗi ko mbadi jokkodiral wonno ko ɗum ɗo wonno nden e saaha nulaɗo joni noon ina wayno wona yidde habrude juuloɓe ɓe wonde waktu yoni hunde nde joni ko yidde tinede en saahaji mawɓe ina poolodira noddinde ha ɗum adda pelgodiral no ɓe poɗodirta almamagal ni ko nonne kadi ɓe poɗodirta noddinago joni kay ɓe kaɗani tan e foɗodirde ɓe batti noddinde koye radio ɓe mbaɗa ɗum laabi limtinɗi garɗo foof noddina te hay goto suusa haalde yanti hen ko ɓuuri hawnade hen ko foof hen saahaji wone jammaji kewani boom woɗɗodirde kala jamma koko noddinte e kala waktu te noddunagu foof fawte koye radio ɗo noon so gonga noddinagu woto tan ina wawno habrude juuloɓeɓe foof wonde waktu o yoni kono ala jama foof ko alay saago noddina hen saahaji a tawat jama goto fuɗɗoto noddinde ko guila waktu nayeɓo jamma ha juulal suba ha waktu jeegaɓo walla jeegaɓo e feccere no jammaji poti foof ko noon noddinali ɗi potata joni eɗen mbawi yiide gurel gotel togosel ngel ganduɗa ina wawno jogade tan jama goto kono ngel jogoto ko jamaji 3 4 ha e 5 leegal foof e jama mum jama foof e noddinoɓe mum noddinoɓe foof e radio mumen radio foof yowete koye dow soroji so waktu yoni kanji foof ɗi noddina lawol gotol ndenne de so jama goto noddinino tan ina yonanno walla ɗum waɗe lomtodiral jama goto noddina nde ɗo yontere wonde jama goɗɗo hebbo waɗimi wiide noon joni ko gandal yettima ɗo ganduɗen yimɓe ina mbawi ustude noddinali ɗi Allah addi gandal koye ngal ɗo gandal portable fenta ala foof hande mo ala portable kala mo ganduɗa waktu ko goƴa mum fotani fadde tan e noddinago kala portable ene jogui pindinirguel noddinali feccere jamma ɗi hen saahaji ina lorla no fewi wonɗo nulaɗo mo jammi kisal goni mum wi oto lor hoorema oto lor goɗɗo ne ɗum ɗo firti ko so tawi ko ndewata Allah ko aɗa wawi lorde hen hoorema walla goɗɗo aɗa foti ƴewtade ngal dewal Allah
e nder gure mawɗe ɗe fof noon noddinalli ɓuri fakkiti. aɗa wawi yiide neɗɗo noddinowo tatabal jamma hay goto suusa haalde, walla neɗɗo ara jooɗo neɗɗo ara e jama e nder feccere jamma o fawa banda ɓurani e radio o hoota o leltoyo hay goto suusa haalde. ete eko ɓuri hewde e noddinoɓe ɓe ɓen ɗon ko nayeɓe walla ko yaaɓe retraite. ɓeɗo so gonga ɗoyli mumen gasi ha laaɓi cer, ɓe ɗanota ɓe mbi hay goto goɗɗo ɗanota. ɓeɗo mbiɗe yenanayi ko ɓuri hewde mabɓe nde ɓe goni sagataɓe nde ɓe gondaka hay njuuɗu. mi haalani kay noddinanko. joni noon ɓe garti hay kombal mayde ɓe mbi ɓe tuuba. ɓeɗo so haalde gonga koɓe toɓɓe kono ɓe gona tuubɓe, ɓe puntani Allah, ɓe punti ko koye mabɓe. joom laggari o wi tuubde koye cagatagal. ngal ɗo dammal ne ko wasifa. wadde wasifa ne ko noon, so tawi to banggue sariya noddinde ina waɗɗi e jamaji, wadde wasifa kam wona hunde waɗɗinde. kono noon alay saago jawnoɗen ɓeyden hen mbiyen wonde kala tijaniyanke ina jogui lawol e hakke wadde wasifa, hono no joom laabi goɗɗi en mbaɗirta wirduji mumen ni. saɗele ɗe kay ko waddi ɗum e radio. ete radio ngo heewi fawede koye dow soroji jama. fodde waktu eko ɓuuri wasifa ina waɗe. mati ɗum wawa waɗede tawa fawaka e radio. e miijo hooram so waɗaka e radio ɓurata foftinde. yanti hen wasifa walla lazim ko duwaw. won yaaruɓe noon wonde suudde duwaw ɓuuri hewde baraji feññinde ɗum. en kalino ko way noon e dammal gunasiyankagal. hen sahaji noon neɗɗo ina wawi wonde mo sellani o ronka ɗanade jammo foof no woruno. koye wendogo o dañata medde ɗoygol seeɗa. ko ɗo waɗoɓe wasifa ɓe loratamo, walla ni liggotoɗo jamma. so jippima wendoga o wawata ɗanade, so wona waɗoɓe wasifa ɓe gasna wasifa mumen. ɓeydade hen wasifa kam ko wona tintinde wonde waktu yoni, ko ɓeydu torade tan to banggue dewal Allah e yidde dañde baraji. ɗeɗo giɗi ɗiɗi noon fotani addande neɗɗo lorde neɗɗo bandu. ngal ɗo damal ko kelmenti ndi almuɓe kewi hutorade. almuɓe walla sernaɓe ina jogui tan kelmendi mumen keridi. kala mo wona almudo famde ɗum weɓanta jomum. kelme ɗe hen sahaji fawto koye dow defte ɗe ɓe jangata ɗe. saaha goɗɗo ko kamɓe kewi fintude ɗe. wone majji noon ko iwde ɗemgal arab, kono so ɗe kebbinama tan ɗe ƴefta ñawore pular. goo almudu, almudagal ko neɗɗo jangowo woni almudu. almudagal ko wonde almudu e jogade jikku almudu ha tengti noon e ɗoftade ceeɗu mum. so wiyama almudu kala haalpular ina andi ko firti. kono almudu jogui ko pecce: bayda, falga, fosin, sanda. tati gadani ɗi foof noon ko almudon tokso. ko battindi ɗo woni mawɗo. hay ceerno hen sahaji ina wona almudu. so ceerno wi ceerno mum o wonti almudu. ɗiɗi ko mate. kawra sanda tan o namnoma mate seydam, ɗum firti ko mande garɗa. helmere nde ko arab. tati ko seydam woni kohowo am, musidɗam, ko arab.
nayi ya akhi musidɗam sehilam ko arab. joyi ko yani ɗum ko yidde laɓɓinde haala mum wayi tan kono wiide jinmi wiide ko ɗum ɗon ko arab. jeegom ko mumkin ina wayno wonde ko mumkin yelodirte pular ina wayno wonde ay ko arab mumkin. jeeɗiɗi ko mustahil wawa wonde ko arab. jeetati ko yaabde leldade e debbo o yaaɓi debbo makko o leldima e debbo makko. jeenayi ko fiilade fiilayru yiide debbo ella yiide ƴiƴam fiilayra. sappo ko luudde leldade e neɗɗo taw hutori ko caggal foti ko debbo walla gorko. ɗum ɗo ko seeɗa ɗum ɗo seeka koye inde annabi Lut mo yimɓe mum jiɗano leldade rewɓe ko worɓe tan wonno tuuye mabɓe. watti hankkadi kala baɗɗo e caggal neɗɗo wiye o luuɗimo hutorima caggal neɗɗo o ɓaawo mum no debbo ni. ɗum heewi hutorede noon ko hakkude gorko e gorko. so gorko waɗi gorko no debbo mum wiye o luuɗimo ko ɗum ɗo woni debbari gorkati e pular laaɓa. sappo e goho ko farji ko tergal debbo ko ñogaram mum ko arab. keewal mum ko farjiji. sappo e ɗiɗi ko zakari tergal gorko ko jogaram mum ɗum ne ko arab. keewal mum ko zakariji. sappo e tati ko jahil woni majjuro mo anda hay hunde ko arab. keewal mum ko jahileɓe. sappo e nayi ko tawil daari ɓoyɗi walla tindi hen sahaji hay goto anda pentuɗo ɗi walla balli fiiɗo ɗi ko arab. keewal mum ko tawilaji walla tawilatuji. sappo e joyi ko jiidi woni mo famani aduna mo wawa gondigo. keewal mum ko jidiji. sappo e jeegom ko balidi woni muddu mo welani hakkille mo yawani famde ko arab. keewal mum ko biladeɓe biladuji. sappo e jeeɗiɗi ko heefede heewde yennede feleede yennude felde. woro ceerno heefimo hande ceerno yennimo no feewi hande. sappo e jeetati ko soccodirde coccodiral jokkodiral hakkude yimɓe jahodiral. sappo e jeenayi ko ngantu kabniɗo mettuɗo gondigo. keewal mum ko ngantuji. nogas ko ɓamorede ko gorko tinata tuuyo debbo ha jogaram mum daro o ɓamorama
firti ko gorago makko ummima. Eyyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe, ɗo katten ha ñana wonde so Allah jaaɓi. Ngal ɗo damal haalata ɗo ko firoji, tawi ko kelmeɗe almuɓe kewi hutorade ko nandi hen, tawi iwdi ndi ko arab, kono so hebbinama tan hankadi ɗeɓata nandude ko pular walla wonta pular tawi ko arab ñawnaɗo. ɗum noon Allah jarama on jarama, wonno koye deftere mawɗo men Bacca Ba wiyetede Islaamu pinal fulɓe, tawi tarannan noon ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye. Allah jarama on jarama.